Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Joni hiɗen fuɗɗitade kadi jangugol alkule ɗen honɗe hekkiteten ɗo alkule yogaje ɗen. Ɗen alkule yogaje ko ɗe nayi ko ɗum windi ɗo alkule yogaje kono faljo yi jo kono tay ko je alkule yogaje ɗen alkule yogaje ɗen ko ɗe wonne janguɗen noon ko honɗe woɓɓe sa ko wiyata ɗe ko karfe ñonde joni noon ɗen ɗo ko haɗi wondema de compte num e ɗe nogay jeetati to ko par ce que ko ɗen nogay jeetati hawtita e ɗe ɗo ñonde nayi ɗe heeɓi no ɗo go'o ɗiɗi tati nayi ɗeɗo noon wano ngal aranal ɗo ko nunon e daale on hawtita ɗum hawtiti ɗe wi'a nda wawigol ndarorgal ndarorgal ɗo ko nunon e ba on hawtita woni mba wawigol mba mbewa ɗo ko nunon e jiimo on hawtita eno nunon ino jiimo wawigo njarendi ɗo ko nunon e daale on e ga on hawtita canela nunon e ga on wawigo ngari nagge ngari walla ngari mbewa jon noon ɗum woni ko ɗe nayi woni nda nunon e daale on hawtitama woni nda mba nja nga fuɗɗita ɗen nda mba nja nga fuɗɗita ɗen nda mba nja nga oɗo woni nga andi no ɗiɗo fof ɗe yogaje ɗo enen toujours ɗe mari ɗe enen kadi joni noon oya jonni misal ley ɗo nda on nunon e daale on hawta heno moɗon nda nunon e daale on waɗa ɗo ndaha ko ɗum woni ndaha ɗo ko nunon e ba on ɗum ko nunon e ba on hawtita e hinomo ɗo hino nunon hino ba on woni e mbahe eyo ley ɗon adda ɗon hawtita nja oɗo ko kanko woni ɗo nja joni noon ko ɗum waɗa ɗo woni njano hino yeeso ɗon sakkiti ɗon nga kanko woni dow ɗo ɗum ɗon feƴƴino hino ɗo nga joni noon o waɗa kanko sakkitora waɗa nunu on kañum e ga on woni nga woni ngawri ay ngawri don jangen kadi hino ɗo karfe yogaje ɗen nda mba nja nga mba pardon accake nda mba nja nga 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 ndaha mbahe njano ngawri haray ko ɗe ɗo woni karfe yogaje ɗen ko ɗe nayi ɗe noon si tawi joni a kontiɗe hara ko a kontide ɗe a to a wattiɗe ɗon wona 52 kono karfe ɗen tigi tigi je ɗen kono gal jeetati on ɗum woni ɗum
ko oɗo ko ɗen ton itta waɗa ɗum ɗo ino ɗo ko nunu ɗo ko dal nunu ba nunu jimu nunu ga ɗum noon ɗe woni ɗeɗo nayi woni karfe yogaje ɗen aray toujours hiɗen torodiri wallidirgol golleji ɗin fof heɓen no jangire aray ko ɗum woni toon aray mi wattana on ɗo joni mase ɗen masin hinoɗe ɗo mase ɗen koɗe joyi kanje woni ɗo ino ka windi ɗo mase ɗen ko mi wino on kon kono yaafelan oɗo vidéo mi kupa mo ɗo taho ha mi wawa mo fuɗɗitoyade haray mi janga no mase ɗen wassalam.